إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف عن الأمة الغمة حتى تركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته غر الميامين وعلى كل من سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فلقاؤنا في هذه الجلسة بمشيئة الله جل وعلا وعنوان هذه الجلسة بمشيئة الله جل شأنه سيدور حول تنبيهات وتوجيهات حول الأقيقة ونسأل الله جل وعلا أن يلهمنا رشدنا وأن يقينا شر نفوسنا فإنه جل وعلا ولينا ومولانا نعم المولى ونعم النصير كما نسأله جل وعلا أن يغفر لنا الزلل والخطأ وأن يوفقنا إلى ما يحبه جل وعلا ويرضاه أري يتي الله تبارك وتعالى من جولينا لنا صلى الله عليه وآله وسلم أردني أدو خطبة ويتيد خطبة الحاجة سبينوو كو حاجو دينونا yahanede manilaadon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jannayno sahabaabe ben wana be jannirayno be simore qur'an sheikhul albani rahimahullahu ta'ala be maake ka khutbatul haaja mabbe o do khutbatul haaja himojeya e barki norteedo fiyo kongudi din wonu mardi barki nafaydi be maake to tabarrak أو يتبرك بهذه الخطبة سيتوي أوضو فايدة بوتك جند دينة شيخ الألباني رحمه الله بماكي نجيه كبورة جند لن يبقى البرك أرأيك رنونك أوضو خطبة أرد نرانت جند جي دينة دين جند جي حاجو جين أرأي نو أرد نردن نمبر خطبة الحاجة fayda haton jinnafir tangol buy e julbe be haray al muhim hadhihi al jilsa ko fala den andentinde makko e ko fala den fembude odo jilsa ko tanbi hat wa tawji hatun hawla al aqiqa woni ko findi nande yarhamukallah sappi nande o hotaide takko ko ko wi'ete dammol inde bobo ma dum wi'en hotata takko inde bobo ko adi al aqiqa si wadama itlaq hare ko buri dudude kongude karamo ko ben ko faanda ko dammol hirsete ngol fi bobo kono kamen ko buri dudude enen si en welliti dammol inde bobo haray ko faandi den ko ko fejjata den don nyalaande ko kono nde do tobbere hinde jeya e tobbe hato njinde yewtugol yewtirade bi iznillahi ta'ala bi ilmin wa bi adlin wa bi insaf baka e mudum etagol maho e dow gandal eto maho e dow nundal eto maho e dow labar redu
شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بماكي العلم ما قام عليه الدليل والنافع منه ما جاء به الرسول عليه الصلاة والسلام بماكي سالنا مكوني غندل ويؤكو كالا كتاوة دليل تبتي إدو منكدوني غندل قول بلا دليل ليس بعلم كونغول سينغول الدا دليل غول وي اتاك غاندال بماكي غاندال غال كادي نافا غانغال اموفو كونغال نلا دون عليه الصلاه والسلام ادينغ اراي اودو جيلسا تنبيهاتوجي دي فالا دين وادد دين كودي تاواتا نوغا سهارا بوينو اندي كودو ويته تنبيه نو اندا نو اندين تين hare ko nde do hunde wiyetende al aqiqa ka lughal arabiyya ka hala min wi en inde bobo ko hunde nde tawata duudama wolede ka defte gila yawtube moddibe fuddi windude be welsindaki wattugol nde do tobbere e defte den sabu himme ko tobbere nde mari kon ardo hore way e mayre jibinaado fow kona wolede do kon wolete fi makko ma dum hara wolama fi makko ko adi rewdo do wo o wonay bobo ne do nyaawre ko ni jokkude ko jibinaado bi mana bobo haray imam ibn rushdin be lollirbe al hafid be woni sahibu bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid e ko karamo ko be janti kon hibe jeya e burbe okkede wawde moobindirde hakkunde al masail al khilafiyya thumma irad al khilaf wa asbabaha ma at tarjih ahyana hibe jeya burabe okkede wawde webitude tobbe lurrade den adda sabu lurral karamo ko ben e majje e waqutuuji go wodude subagol jikkina goddum hibe jeya buraabe okkede dum ngal do damal al aqiqa hibe watti ngal ka der deftere mabbe bimaana sibe watti damal ngal e der deftere den tindinay goddum wonne ma tobbere den ko minal masail al khilafiyya asla wanda jeyande e tobbe de karamu ko be lurre mudum qadiman wa hadithan salafan wa khalafan ko atti e ko fewndi yawtube e wurube faamuji mabbe hino lurri ko jokke tobbe re inde bobo ko ko faala den wolude kon ma ko faala den yo faame kon mas'ala aqiqa ka fuddi hayal toy alaimun mas'ala ijma'i alaimun mas'ala ittifaqi kadammongol fi inde bobo on fuddi ha jodoyi ala ton kongol gol tawata be fotti e maggol hara lundido ala ala ton e kongol gol tawata be fotti e maggol hara kaka bange ittifaq ko ade al ittifaq ghayrul ijma' ijma' ghayru al-ittifaq ijma'u kanyum haray khilaf ala'imu fiw ittifaqu kanyum ko al-a'imma al-mashhurin al-mu'tabarin fi masail ad-din be fotta da kal a'immati al-arba'a si al-a'immatu al-arba'a fotti e kongol ngol don kongol ngol wi atake ijma' kongol wiete ko ittifaq si tawi attibe be ben e kambe fow yaadi tawi ala sorti do tobbere den de wi e ijma joni non dammol inde bobo ngol kangol fuddi ha ngol lanni ala e mudun tobbere de tawata hinde mari daraja ijma ala ton tobbere mande daraja ittifaq fal masailu kulluha mukhtalafun fiha dun don taw fala den andude awwala kwadi sen andi tobbere men ko de mukhtalaf en andi mawqiful a'imma fi masail mukhtalaf
allati tasughu fiha al khilaf buray en fawtinde en andi ko be maaki kon tobbe wada bi mana lurrade de de tawata den lurral no wawi wonde mudum si newnama lurral yone mudum haray inkara ala eden tobbe qaida usuliyya um wi la inkara fi masail al ijtihadiyya allati tasughu fiha al khilaf innama fiha al bayan wa at targhib masalaji lurra idin di tawata din hino newna yo lurre e mu'um be wi mettingol e dow lundi do ala e mu'um bal ko woni ton ko fenni ngol ko famuda ko e labbingol ko famuda ko e noddangol ko famuda ko ko alda e aybingol ko lundida ko anda sa da famu ta famu na shay'an bi ashaddu ma fi al masail al khilafiyya an ta'khudha ma tarahu wa an tatabanna fiha ma tarahu wa an tubayyana fiha ma tarahu wa an tuftiya fiha ma tarahu laysa laka an tunkira ala man khalafaka fiha mafhum bimaana be wi dole burde jogade den dole burde toode den kama sa'il al khilafiyya allati tasughu fiha al khilaf ko si andari ha wodi ko hawramma e mum etta dun jogoda tiidi nora konko yiwda holida dabba ko tiidi nora dum dabba ko ruttira ko habata dum jogitoda dum si alanda ma sappina e dum si anodda e noddana e dum ko alda e aybingol ko lundida ko nana sai fa no yeli fa ma danon goy bima ana al masail al khilafiyya la budda fiha min sa'ati sudur kala ka mas'ala woni khilafi ara khilafon no newna si ayultay e mudun tawayda wonde berde yaajunde be wi yaajugol berde ka mas'alaji lurradi ino jeya e ko hollata towugol alluwal neddo faadugol berde den e mas'alaji lurradi din ino jeya e ko sappinta qillatu ilmi sahibi ko dun sino jeya qawaidu ahli sunna wal jamaa allati khalafa hum fiha ahlul ahwa annahum fi masail al khilaf yadhkuruna ma lahum wa ma alayhim ahlus sunnah wal jamaa mas'alaji lurradi din sibe fenyin dedi be jantoto e mudum ko be fami kon be janto dalillaji mabbe di be janto ko heddi be ben fami kon be addora dalillaji pendi nokkeli gobe subo nokkeli gobe ronka subade be accirano dhikru ma laka wa ma alayka ma irade kulli dalilin ko ghayatul insaf ta jantagol ko tawtuda ko janto dalil dum on janto ko a tawta ko janto dalil dum on janto ko honnun tawtiranda janto ko honnun beeda kadi be tawtirani dum do holli labugol leredu e yaajugol be ka amma ahlul ahwa la yadhkuruna illa ma lahum kala kalurra yimbe belede bembe jantata ko kala kalurra sina ko be fami kontu ko lundi ko be fami kon be asaybe surra wasi tawi meeda wonde tawi kadi hino jeya e qawaiduji di karmo ko be wolata fi masail al khilaf be maka at tarjihu far'ul khilaf summa at-tarjihu la yarfa'ul khilaf ajju be wi'i kama sa'ilul khilafiyya kala kawi'a ko jicci kon don jicci ngongol ko saldu tabintindu no lurra ka kalurra kala jicci ngongol jicci ngongol kadi bantata lurrangal fiw
jogito den di di foto de at tarjihu far'ul khilaf wa at tarjihu la yarfa'ul khilaf mafhum sewitun don on ko buri jiccude kon don harano wodi ko lurrado sina dum ko jicci arata suba gol mako hakkunde ko lurra ko jiccina goddum dirnata lurra ngal no heddi ngal heddoto ngal wona don bay a taw ngal don si subida acca ngal don yaha ko wadi lurrube magal don na am fuddi be yaruno non ha be acci ngal do be yehi sa ari do ayi wodi ko subida haray ko subida kon subo jogoda yo taw tunda holi no wonde sawa kono dun don hollani khilafu ala bay a jikkini al khilafu la bimana at tarjihu la yarfa'u al khilaf jonnon ko fala den famude de do tobbe de fala den yewtude bismillah ta'ala ba o do muqaddima uridu an nunabbiha wa nuwajjiha fi umurin tata'allaqu bil aqiqa findinen sappo den kadi seeda e piji yoyitidi e ngoldo dammol inde bobo ma e nyaawore ngoldo dammol inde o do bobo imam ibn rushd din najeya e burbe mobude ko hana wolede kon e damon bimana damangal be maki wal qawlul muhit bi usuli hadha al kitab yanhasiru fi sittati abwab al awwal fi ma'rifati hukmiha wa thani fi mahalliha wa thalith fi ma'rifati man yu'aqqu anhu wa kam yu'aqqu al rabi fi ma'rifati waqti hadha al nusuk al khamis fi sinni hadha al nusuk wa sifatihi al sadis wal akhir حكم لحمها وسائر اجزائها دوندون كبدايه المجتهد ونهايه المقتصد للامام ابن رشد في المجلد الثالث كمجلد تامو سانغو درول ولوره تيمه دري 63 بماكي كو دي دو ونا جانغيده دامول اندي بوبو كو دو ونا سورتيدي دي دو وني اصولوجي دي كو اندر دي دو اصولوجي تيالدي وني يالتودي وولو toɓɓere aranere nen ko jangeten e fiingol ɗo dammol ko honno ni ñaawore ngol ɗo dammol e ngaru ya yugol ɗum kono ko ɗo ɗum ɗo attete jangede hukumu hadhihi al aqiqa hadha shat ñaawore munden ko honɗum ɗimmun ɗum ko honɗum woni ko suɓete hirse ko selli hirsugolngol tammun ɗum ko hombo hana hirsanede ko jelo hirsante so hirsante nayaɓun ɗum ko waqutu hombo hana hirsede jowaɓun ɗum duuɓi koko hirsete ko jelu ko honno ɗum hani siforde si newneyo hirse jeegaɓun ɗum si ɗum ɗo hirsama ñawore ngu tewu honno ngu waɗete kala ko iwri e ngol ɗo dammol honno gollondirirte ko ɗum ɗon usuluji ngal ɗo damal ɗiɗo noon ɗi foppu majji e ko ɗi jeeyaɗi almasail al khilafiya baduha al khilafu fiha shadid wa baduha al khilafu fiha daif ɗiɗo ɗi foppu majji wiɗen ijimawo ala ittifaqu ala lurral no ton lurrego tawa hiɗe satti moƴƴa lurrego tawa hiɗe newi ha kono haray hiɗe waali ɗon e si en darti wano ka ma'rifatu hukmiha e ñawore ngol ɗo dammol karamo koɓɓen hino lurri e nde ɗo toɓɓere tun konnguɗi jowi on andi ɗo woni shadid konnguɗi jowi no jokki wowlugol fi ñawore ngol ɗo dammol goto fo e maɓɓe na beleɗe lundori no jogi dalilu muɗum bal hino jogi ko ruttira kala lundiɗo dalilu mum on
dalla ala annahu laysa ala hawa hein ibe jogi dalil mabbe e mu'un ko non cheikh l'islam ibn taymiyyah rahimahullah be maki karaful malam an immatil a'lam be maki anda ka karamo kojo hay e goto e yawtube mojjube be mo tawata gandal mun no taska dina mun no hola mo tawata tewto pas lundo ko jomi men wi ko nelado maki on andaka himo lundo non ko jomi men wi himo lundo non ko nelado on maki dun no sella kono dun haray mahata ko e dow teware e faandare lunda ko himo lundo haray ko ko lundorto kon dabbitete kono te pas o lundi on don ala e mabbe ko famu ngun woni ko yiltondirta ko dun sibe inni acce itte ngignore dem banten dun e dow horebe mofte den ko wadi ala hay e goto e mabbe handudo e felede e ngignede ko wadi ko tewido handi e ngignore be ala non on sifa don wobbe mabbe inna ngol do dammol inde bobo ko ngol fardo ngol wajib ko ngol wajibu no waddi ma ngol hirse wobbe na ko ngol sunna mu akkada wobbe na ko ngol mustahab wana sunna mu akkada wobbe inna no waddi hirsu gongol kono ko sko pay ko nguru de yum waddanaki dum wobbe hinna hino waddi kono ko stay ko nyande jeedi don hirsete si feddi ne nyande haray wadda gongol tippike na woni ko nguri joyi dido fono wone goto fono jogi dalil mudum takko kongol mudum gol en ari ya yugol dum wobbe mabbe wi dido fo jokka dammol inde bobo bal dammol inde bobo ko beda dammongol asla kongol beda be wi si goddo jibi nanama bobo o dabbi dammol o hirsanimo sinci beda akadina jomi mede bal o wadi amral jahiliya mo jabi dum no woduno kono islamu ari nuskhi dum be jogi dalilaji mabbe ngaro e yugol dum ko mi falatu yen fame o do muqaddima woni asli hunene woni ka hala kan woni mahade don woni dammo ngol ka musiki mo bay mo bata noto ta ko kostay ko hirsete ko fotta mata ka hebike joni si tawi dammo ngol ma dun dammidi hirsete didi lurama fi mudu koko artata bawo di ko fottete na si be wi dammo ngol no waddi ngol hirse wobbe wi waddaaki few ka fala hirsata wobbe wi no yida wobbe wi o hino tenti wobbe wi dun sa ko beda haraw lundi ka sunna si dun do jokki asli o bawo do aray ko jokki dun do wo fottete hande kadi na fottataake jon non ko mi faala yam faamu nuktatul mas'ala o ka fuddi den do ha gaynen en jangay tawen no lurra kono lurrangal ala battinde hakkunde julbe be wano lurral mobay mobata sakiri julbe be hande heddi di lurra go hay wobbe anda dum no lurra ka dum don no jokki hukmu ha di mundu fi mahalliha ko ndu woni ko hirsete de gandi nasuji no ari sappi ko dammon nasuji no ari sappi ko dammi didi ko ndu wondude walagol din don nasuji kala mo ko be no lurri wobbe no wi ko buri moddude kambe ko be fami kon ko ngelo si ngelo ba hebaki yo wade nagge si nagge hebaki yo wade bali si bali hebaki yo wade mbewa si mbewa hedaki be wi no selli hay ka hirsen usfur gaburu sun si goddo woli dun do lan yunkara alayhi o jasina ka o yawita ka o fandina ka fi makko o wi no selli ka wallina gaburu hirsana bobo inna walau usfur
o accama don ko goddum go goddo go wolata ara o hawke nela don no nasi be sappi be maki shatani mukafa atani anil gulami shatan wa anil jariyati shatu hino yangal no wali labi poi jonno ko fi on be accani dum do be woli goddum go be mari nasuji goddi go di be fami di be fami di bayri tunko hibbugol di janko ko battorte joomi men pesen dum kalaya bayri kalaya ko no mawniri wo burira ni joomi men waden kadi dammon gol do non kono den andi benne al qiyas fi mawridin nas aya juz si giyal walika qiyas bonti ko dammol wadete kono no wodi wiube nagge no wodi wiube ngeloba dido fo nelado sappaki di nelado wadali di kadi ko be sappi kon no walida sappi be ko lundi ko be sappi kon no do no acca don ngandi do ala son ko defi goddo no woli dum kaw medi nande dum no son kon no walido do woni mahalluha fi ma'rifati man yu'aqqu anhu wa man la yu'aqqu imam ibn rushdin be maki andugol ko hombo hirsante ko hombo woni hirsantake karmo ko ben kadi fotta dum do en fala jokko degoy ha hewto yento tawen alaka fotta alaka moba e kongol gotol on sey anden no jogi tore ko heddi ko do karmo ko be gobe wi ko pay kon tun hirsante guru dewi hirsantake ino jeya ben imam hasan al basri ya qatadatu ibnu di'ama e muhammad ibn sirin kombo be susu dawide ko min jahali ko fi be janga be yo o kambe be wi ko fay ko ngoru kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi ko dum do yottibe be wadi dum fatwa ko hula ko fay ko ngorun hirsante fay ko ndeyun hirsantake wobbe wi o we en hirsanay fay ko nguru dambe didi hirsanen fay ko njiwu dammol gotol dum yotti keme no selli ka wobbe wi o en hirsanta fay ko ngoru dambe didi jiwu gotum wadanen fay ko ngoru gotum jiwu gotum imam malik woni don kadi yi ittifaqa ala do ka ijma'u ala do ka wiyetedo ko majjere wowliri ala do ka kala do man yusabu ilayhi aljahl la nden toppere no wali do en sappoto tum fala do yiwde woyo hotu ka bidaya bidayatul mujtahid so hebi asabilur rashad sharhu mayram buri beydude sharhu ko imam ibn rushdin ma kata kon e mayre haray idan wobbe kadi be wi hirsu gongol ko kala juldo jibinaado mo hirsana ka hirsante ala waktu ka dun haadi hay mawdo hirsante mo jibinaam tawi baba mu fewndana noki dun waawgol hebugol ko hirsa o njandi o hebi feere yo soodu dammon do hirsana hore makko o lonto baba makko ko waddinobe ko be yawi be honto dalil mom mawdo no hirsane nela don ko be maki tuzba wa anhu yawma sabi'ihi ko nyande jeedi di hirsete be wi ko no woni ni meden andi on hadis kono hadis kadi are Anas wi'i nela do on aqqa an nafsihi lamma kabira wa bu'itha nela do hirsanno hore mum ndebe nela kon hadis woni lurangal on hadis wi'ugol nela do hirsanno hore mum baawo nde be nelaabe woni annabi ko on wiwudo mawdo no hirsane wo dallinorta ko on wiwudo hirsangol bobo laawata ko fanni maamo wuri wo dallinorta imam an-nawawi ko hafiz min huffadil hadith be maki hadha al hadithu batilun o hadith alaka umahi sheikh al albani ko muhaddisun min al muhaddithin be maki ala al haqiqati an-nawawi لم يوفق في هذا الحديث فالحديث حسن ماذا تقول هنا
شيخ الألباني نبي جوك كلا وولد في أو حديث سبو عبد الله ابن المحرر كون وني حالك بماك كم بكو بفهمكم فسند هذا الحديث حسن إذن فالحديث حسن يحتج به جوني ستاوي بيدا وي حديث أم أسر الله بدل نرأيه si beeda wi hadith on no selli be accay mo be do dido be fotta e nyaawore be fottata waddibe na waddali on andi do ko wadete fewma wadata ke fewoni lurrangal taw ka de iwali do arabi woni fi ma'rifati waqti hadha nusuk ko waqtu hombo ngol do damul hana hirsede don ka de nandi lurrangal no njandi kongol aranongol wi ay ko nyande balde jeedi di pay kunku dum no hotta ko nyande jeedi di nela don be make kono joni non ko honde woni jeedi di be arbe lurri don kati yawma sabihi hibe fotti be lurri mata yawma sabihi nyande o jibina kontete min sabihi ka nyande o jibina kontata ke min sabihi jumhur heddi be fo yari nyande o jibina wi etego imam malik be maki den nyalande kontataake ko dun si tawi be da fo si onti jibina ma tenen ko ala be innoitam imam malik so jibina ma tenen ko tenen kade o innete be inna ko balde jeetati wadirde ko balde jeedi di be jabi wadirte kono nyande o jibina konta be ala jabude go hibe lundi ne laado ka jeedi ko nyande o jibina dem be pottini be nayo hebbire jeetati kono si a konti a taway ko jeetati woni kenen ha tenen ko jelu jon non ko dum woni be jaba kambe be wi ko jeedi di menen men inniri nyande o jibina konta ko adi waro tay nyallangal bu yehi ngal dom yaafo dem mo ngal konta men mo jakko heddi ben ari wi nyande o jibina den no konti e ngandi dom fottaka on andi no nguudo faamu hino jeeya ko atti arde ga pooda hakkunde yimbe sunna e yimbe be wana sunna ka dum wulnaali yugol ko balde jeedi di men dennirta so jibinaama tenen ko alamen innatam so jibinaama asewe ko juma men innatam dum wulni nyande o jibina den ko yontere den nyande o dennete menen men hewtata don ko nyallan men attinta dum wuli andudo dum wono andi dum harana mo bay mo bata dum on say hari woltake ka ko jeedidi jeetati onon ko jeetati wadir to menen ko jeedidi o way menen kadi ko jeedidi kono leeda tawta ko do wonno tipiro ngo tayle den andi aada on e urfu on ga de kontata nyalande o jibinaane kono yimbe ben ari wakkilido ha tabiti joni jeedi di on de ino ka de yaali dum hon ton sonko de joni de ino ma annana khalafna al urfa wal aada fi hada ko tawno den do ko urfa e aada jeetati tum do adirta e kontoro den kono hibe jabi ko jeedi kambe boni wadde jonno woni waktu on ko honde hirsete go ko nyande jeedidi on be lurri ko woni honde woni jeedidi on si nyalande den kadi hebaama joni wiyama ko jeedidi on be lurri don kadi waktu on ko ba'dal fajri mubasharatan ka ko waqtul udhiya on hirsete ka wadduha ka gila don hanange nge muta ka dum kadi no lurra wo be na yawmu on ina fuddi bimbi e hakiki de leer bi so daado wono moddi dawa yeddu de mo hada laysa min al yaw no wodi wa ba inna ko wadete wo ko bimbi buri moddi de bimbi woni barki nyallangal allahumma barik li ummati fi bukuriha ko bimbi nyallangal ayata mo muhiro hadiso fu do ren dum ko bimbi mari barki nyallangal wo be na o terte dum do fu nela don hirsi layya ko waktu hombo be subi en hirsu layya ko sinange bante ke hebi qidu rumhi natten don dammol inde bobo ngol hirse ton kono wirta o do kadi
mi sikki be do fo goto fo no dambi ko faami ko ngene laado ka kan wode mabbe dambu do lundagol ne laado mi sikki yido kadi ittifaq kala do ka ka ijima wono do ittifaq wono do gasi al khamis woni fi sinni hadha an nusuk wa sifatu woni duubi di ko jelu ciko bali ko ma heba hitande ka ko ma heba duubi didi ka ko lebbi jeego ciko mbewa ko lebbi jelu ko duubi jelu dun kadi be fotta dum wobbe nasi ko bewa ko hitande ma duubi didi wobbe nasi ko bali ko hitande ma lebbi jeego wobbe na ko lebbi jeego bali ciko mbewa ko hitande ciko nagge ko duubi didi ciko ngeloba ko duubi joyi ko ni do ni nabirde wobbe adda dum da wobbe adda dum da de tawno nassu arali taji wallini haray nokko woni mawridul khilaf lil ulama kala kana nassu arali taji pat hakkunde karamo ko be ben haray nokko heddike ka famuji mabbe din serta don non haray ko nokko katawata ko heddoto ko suba gol mako famuda ko tiidi nora dum dabba ko tiidi ni dum ko heddi kon jebbiloɗa accaɗo ko waɗi a wata wiwde gonga ko komi faami kon tun ala gayru musalla imamu shafii ɓe makayno e munadaratuji maɓɓe siɓe fuɗɗodude yimɓe yewtere ɓe inna min miɗo jaɓi ka jooɗiɗen ɗo ra'yi sawab wa yahtamilu lkhata wa ra'yu mukhalifi khata wa yahtamilu sawab ko ɗo fowtinta jullo ɓe maka ka jooɗiɗen ɗo ko joɗɗini en mi faamu komi faami kon ko ɗum woni gonga no gasa noon hara ko faljere ko lurrini en kadi mi faamu faamu mangun ko ngu faljere no gasa noon kadi hara ko ɗum woni gonga siko ni jogorɗa yiltagol welante fi kono sa fiɓi assawabu fi fahmika wahdahu wal khata'u fi mukhalifika wahdahu a heɓata kara ha yiltorta ko waɗi mo fiɓi ke si ɗaɓɓi dalil o yiyata dalil ko yii wo o wattay ko tiiɗinorta mo haray duuɓi ɗin e sifa on ko ɗum ɗo kadi woni ko ɓe maaki e mum amma noon joni hukmu lahmiha e ñawore ngu tewsi ngu hirsama wa sa'iru ajza'i ha woni guri ɗi e ko yalti e mum ko honno ɗum firli sorte e mum kayfa yutasarrafu fiha ene no selli yeeyugol ka no selli okkitirgol ka no selli neldugol ene a defay fof ñaama ka a defay nodda yimɓe ɓen okkoraɓe ɓe ñaama ka a defay naɓana yimɓe ɓen ka cuuɗi maɓɓe ɓe ñaama ka wata defu sendu tewu ngun tawno yaaɓe ɗiɗo konguri fof no jokkigol ɗo dammol singol waaliki tewu maggol ɗon ƴi al arali sappi gotun e ɗiɗo konngudi karamo koɓɓen no serti famugol ɗum ɗo wiɗen noon gila to lurral ngal e yiika ka dammol ngol taw ngol hirsete ka ngol hirsetake ko ɗon fuɗɗi ka woɓɓe wita ngol hirse few jokka ha tawtuɗa hirsoɓe hirsuɗa kon wonɗa wiɗe wiɓe hirsetaka ɓen ha nden nani goɗɗo no tukka imama abou hanifa ɗum ko imama abou hanifa maki e dammol inde bobo ko ɓiɗa asla ko adi nelaɗo ɓe maki la uhibbul uquqa ɗum woni dalil o ɓe landamani l aqiqa ɓe maki la uhibbul uquqa hakada ajab imam abou hanifa ɓe maki moƴƴa nale nelaɗo ɓe landama fi dammo linde bo ɓe maki ɓeyɗa aqiqa uquqa ɓeyɗa ɗum joni noon kayfa no taqarrabu ila llahi bi shayin la yuhibbuhu rasulullah idan man dabahahu faqad ibtadaa kon woni tukkude ɓe ha joni wiyaɓe ɓurtinimaɓe sattini hay e goto bal buy anda ɗum ko waɗi alhusumatu fi allahab ɗito fof sen ari ka bangge fembugol sukunu ndum en yayno lurra woɓɓe na siko paykun gorum yokum fembe siko paykun deyum nakum fembe woɓɓe na fo yo fembe woɓɓe na e sakkoto kange haalisi ka e sakkatako woɓɓe na si fembama sakken woɓɓe na si fembama ta en sakko wiɗen ijima u ala e masala aqiqa
اتفاق علاتهم فالخلاف فيها سائق إنو نونا كساتتهم كالإنكار ونلا ليس موضعا للإنكار كوالي قبل أن تنكر يجب أن يكون لك دليل على الإنكار سأل دليل على دليل أهري أهري ودرائم ببن إنكار إذا مسألة جنون سنفامي واندما إجماع على إمجي اتفاق على إمجي إن أركي إكونغو دي كرمو كوبين نارتوين فالتدن ودتان بي إتوبدي حكم الأقيقة أن تجري دونجان جانجي إكونغو دي كرمو كوبين إمو تيونغون سيهبك مدفت كانغو دفتاك نارتن كو كرمو كوبين ماكي شنغو دفا ما يمبي نودان تنغو كابي نودتاك نارتن كو هنن بيوي إدون ko wadi wata en faamu de wonde ma mo bangol yimbe den na bono fottano selli ta en faamu dun de wata en faamu mo bangol yimbe den na bono fotta hadugol dum dun do fo ala inna ma huwa mahallu khilaf mo wini nonge mum wi mo bata ko majjere o wi iri dum ko angal gandal ko fandugol usul ko fandu o dambay dun jandube o dambay dum jambube mo wiyi kadi wiugol mobete e defete nodditete yimbe ko welsi ndare ko angal tinare ko ko fiju naru o dambay kadi dum di durube e ngare yiugol on say tawa e mas'ala on o heddoto hebude dole de douga fow jogi heddo di dole mu ka tawno don dambongol femol lurama wodi ka subida hida jokki don da terti ko lundi dum don kon ay ngalana de fi dum nole ka de do de foppu majje ko non wonde wadirde andara e mun ko tawata kon hawrodiri e ko famuda kon ko sawaba jokka ko heddi kon ko to fo ndara e mun ko tawata no andi dum do si battori jomi mu lorrata dum bonnanta dum dina mu battoro dum jomi mu sina tun en arayay yiwugol ka jabu beben yo mobe shartiji di be wallini di ko wadi ko fotta no selli mo bana gol konko pera dun no wallina na shurut wa quyud shartiji no wodi e tongande no wodi wana ko lurra kon accitirte ni tun no wadire wadira wonsay hare ko dun si tawi artiten ka hukmu do كرمك بنبوي اختلف الفقهاء في حكم الأقيقة على أقوال إنه لورا كونغودي يهاي دي هاجوي كونغول أرانونغول بماكي أن الأقيقة سنة مستحبة كو سنة يدادو نغولو كونغول كو سبي نغولو ابن عمر وابن عباس وفاطمة ولبنت رسول الله وأمنا عائشة e sahaba ben bedo kambe ko dum do be subi artube leydon ben wono imam malik imam shafi'i imam ahmad ibn hanbal ben non kadi ko dido kongudi bedo woni ko be subi dum do woni kongol aranongol annahu sunna mustahab e yi sahaba be no yari do tabiinaabe hino yari do ka hikkube tabiinaabe hino yari do kongol dimmongol woni أن الأقيقة واجبة نمو نقول كواتي نقول هيرسو دوانا سنة مستحب لو كفامو نقول استلاحاتو جي مأبدي أنين تماكو هنو ونسابو دي لو كنغو دي كيو دي ويو قول نواتي اون كدووني قول بريدة بن الحسيب رضي الله عنه كدووني قول جماعة من الأئمة هوري بدودو بنويدون كإمام الحسن البصري وإسحاق بن راهويه وأبي الزناد وأهل الظاهر كداود الظاهري والإمام ابن حزم كدوني كونغل أبي سليمان الداراني كدوني كونغل فقهاء الشافعية كدوني كونغل نتانغل رواية غوتو إمام أحمد بن حنبل أرأي تيدو كونغل دي ويوغة بن كدي كواجب be do famu be dum do kadi fo ala hay goto be do mo dambata
majjere mudun si woli ngol do kongol ka ko adi li kullin minhum adillatuhu woni kongol dimmongol e kongol tammongol woni fil aqiqa wannama ko ghayru mashru'a o bi aslan dun do wana ko shar'ina kudunu qawlu fuqaha'il ahnaf al-hanafiyya karamo ko be mabbe ben ino dirni tawgol dun no tabiti sa darti ila usunan lil imam at-tahanawi kibe wadi difa' an qawli imam abi hanifa fi ghaya hollugol ko be make kon wana sunna ko dun selli moja balbe maki kambe wana wi'ugol wana sunna ko be maki dammongol hirsugongol ko bid'a hino jeya e karamo ko be birriti be jabi wonde mangol do kongol tabite imam abu hanifa be maki shatul aqiqa bid'a hino jeya e yiube dambugol dun do e imam abu hanifa woni imam shafi'i be maki Imam Abu Hanifa wi dammol inde bobo ko bida Imam Ibn Hazm hibe dambi gol do kongol Imam Abu Hanifa be jabi ben woli gol wal Hafiz Zainuddin al-Iraqi woni Hafiz al-Iraqi ben kadi be dambi gol kongol Imam Abu Hanifa Imam An-Nawawi kadi dambi gol do kongol Imam Abu Hanifa wal Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ben don kadi be dambingol e Imam Abu Hanifa wal Allama Abdul Wahhab Ibn Ali Ibn Nasrin Al Maliki be do kan no tawti dum wal Allama Az-Zarqani woni sahibu sharh Az-Zarqani ala Muwatta'i Malikin be do karamo ko be fawhi be jabi wiugol Imam Abu Hanifa maki dammol inde bobo ko be da no selli e mabbe be maki dum wondude dum do hiden andi dammol inde bobo gol hino tabiti e makuji nelado no tabiti e golleji nelado ka de maki yo hirse paykum dammidi jiwum dammol goto be hirsi kambe tigiri be hirsani al hasan e al husayn ka si tabiti e be do karamo ko be fow dambugol e imam abu hanifa wonde mabbe maki ngal don gollal ko ngal bid'a haray hiden andi koko tabitirta e mabbe kon sellugol nelaado wadi dum woni yottake mabbe wondude dum don be do dambube dum do fo e ma babu hanifa hay goto e mabbe lam yubaddi aba hanifa li hada goto e mabbe wi ali abu hanifa qala bi anna al aqiqa bid'a idan huwa mubtadi un alaado ma annahu khalafa sariha sunna ka kono sheikh al-islam ko be maki kon sibe lundike tun ko selli e jomi men e nelado haray hibe mari a azaruji timmudi karaful malam be ni imma hara nasu on yottaki mo kanko karamo ko jom fiw hada udhuru lahu ka ko adi al ilmu innama yajibu bil ilm bimana al sharia innama yajibu bil ilm tawa dun don yottaki e mabbe ma dun hara yottike e mabbe kono lawol gol yottori e mabbe gol sellirana be jabirgol gol do lawol idan ya'tabiruhu da'ifan anhu o fiba dun do wi amanela don wadi kono lawol silsila sanado on no tombe tawata mi holaki jabugol ko iwri e mabbe idan sellaka ammi si o fibi sella honno rewirta dun jomi makko ma dun lawongol ara yotto e makko lawongol sellanamo kono o wi anela do on wala dun go faandi e dun do e ko mi faami kon ko huunde kaari be faandi o yara don kadi sheikhul islam be maki kala ka yiw don karamo kojo min aimatil a'lam be lundike nassan kitabatan wa sunnatan ara nganto mabbe gon ko goto ngedi do tati defter ne foko dum wolata hala jonno wiiden fi dum do kanassu ari goddo wi dum do wana sunna bal ko bid'a ene ka kanassu arali fi goddo hulata wiude ko bid'a na dammongol ari
nelado hirsi be maki yo hirse hirsama e zamanu mabbe goddo ari baaw jangi jokki dabbiti haawi dum ko bid'a ko ko wadaka e zamanu nelado ko nelado wadali ko sahaba wadali e gurdan nelado goddo go hulata wiude dum ko bid'a na dum hulbinaki al qawlu bi annahu bid'a ne don way wolude dum bina'an ala qawaidihi wa usulihi fi ma'rifati sunan wal bid'a ko wadi qawaidu ma'rifati sunan wal bid'a no anda wodi qa'idaji wallinadi sa andi di selli kama ko sori e majji o da wawide dum ko sunna ko sorte le majji o da wawide dum ko bid'a ala qa'ida karamo ko be jabube annal bid'a tadkhulu fil 'adat be wayna de dum benna ko bid'a harakati fuy jokka be dum amma no wiube annal bid'a la tadkhulu fil 'adat innama takhtassu bil 'ibadat den kadi no wali fere da imam shatibi qassamahum jami'an wa dhakara li kullin minhum ma lahu fi al qa'ida jondon yi do ka nassu ari ka shar'ina ka selliken kono bayri yottoraki imam abu hanifa no selli rantabe kono be sakiti nyaawde wadugol dum bid'a ka joni ma hiyeso arabi na yabundum fi aqiqa on woni anna al aqiqata wajiba fi al ayami sab'a al ula fa in fata lam tajib ba'da sab'a kongol na bongol be wi dambongol kongol wajib hibe jabi kono koy balde jeedi den to si fe'i jeedi de ara dambongol pottintina ma shar'i ne de hirsu gongol ko dun do woni ko filla e imam ibn abdul bar al muhaddith المالكي المغربي كي بدت دون الليث ابن سعد او دو كاري كو دون وني كو ياري مود وندما كو وادي دون كونو نايو ياوتو بال اي جيدي دي دي تاغان دي ناري ناسوجي سيلين دي هيرسوغول نياندي جيدي سي نواكي نياندي جيدي دي مو سي نواكي نياندي جيدي دي مو كونو هاراي دون دون يوتاكي بي كامبي ولما كانهم من اهل الاجتهاد فلهم حق الاجتهاد والافتاء كا ايوه غسي الخامس والاخير في هذه الاقوال وندما ان الاقيقه مشروعه عن الغلام دون الجاريه فلا يعق عنها كونغول جوا بونغول بيوي غول دو دامول اند بوبو هيغول شرعنا مشروعه كويته مشروعه كو غير واجبه بل حتى ليس سنه مؤكده كويته مشروع no newnaabi maana yo dammongol hirsane suka kono newnaaka ngol hirsane biddo debbo deyum hirsantaake e ngol do e yimbe ngol do kongol hino detti ngol do kongol imam ibn al munzir ka deftere mabbe teende al awsat e imam ibn abdul barri be makino jeya e wowlube ngol do kongol ani bi maana an imam al hasan al basri بن نسوبي هيرسان غول باي كونغورو هيرسان تاكي ديوم وقتاده ابن دعامه السدوسي بن نون كادي به ماكي كو هيرسانته كو باي كونغورو وانا ديوم ومحمد ابن سيرين بن نون كادي به ماكي كو هيرسانته كو غورو وانا ديوم وابي وائل شقيق ابن سلمى بيدو كادي به ماكي كو غورو هيرسانته وانا ديوم joni non do kadi den andi nu khalifu haula en hirsanay goru en hirsanay de yunka kono tawsi dum do waddi ni aybingol be do wiibe kun hirsantaake na den aybinda be fiibe wowli dum den doftade be na ne la don den doftade fi en dofti ken la don wadi ko hani ko no waddi ni en jokkugol be tukka be aybina be ko di do kongu di ari ka dammol mi sikke yi do dammol ngol taw hore lawol ngol bayri nangu mo ayi umo mo bete mo batake hebu ko hirsa ka si tawi en taw ti wi be hirsa taake few na ra en wayno diri e sonko mo bagol ma mo batake
jonnon hino do kongudi di ko honto enen dettuden ko wiugol ko sunna dammolinde bobo ko sunna sino newani ma taron ko wadude no hana wadede ko durrenu den ko dum kadi aynu den ko dum motay wo harayno wonde ande bal yahay ha nyawlo wada fi wata futo dum ka watta kiden jami no wade ka kono tawsi holli ko fo jabi dum wade ko karamo ko ben fo fotti dum wade famo be ben o we ben don non be fama ngum famu go subida kono jokkirta be ay fus sina wada ko famu dano selli ko accida be ko be fami kambe kadi ko dum selli kama be ko ko wadi karamo ko be mi wi ay famu si iuri e yimbe hanu be famude si famuji mabbe di lurri ko nassun sahihun sarihun sendata be as sahihu ghairu sarih sendata be was sarihu ghairu sahih sendata be si lurral yani hakkunde karamo ko be toube be hanu be famande hore mum bembe lurri ko fottinta be ko hunde wota ko nassun sahihun sarihun dilal goɓɓe maɓɓe ma yilto tawta nasso si nasso ngari woni sahih kono na o sarih mo selli kono sappaki tigiri lural ngal yiwata si nasso ngari woni sarih imo sappi laaɓi poy kono o sella lural ngal yiwata ko adi so wi ɗo no sappi ko gonga goy kono sella min mi gollirta ko sella lurra ngal iway iwata joni sengayni ngal ɗon damal arten damal hikkay ngal ɗon ngal faala ɗen wadde tanbihe mungal ko dame tati faala ɗen wadde tanbihe mu si en yehi ha en fotti lurralno e dammol ngol en tawi joni yo en tawtu ko ɓurɗen tanjinade no hawroniri e ko nelaɗo on addi kon e koɓe maaki kon woni ɗaɓɓugol dammol ngol hirsa sen hirsingol karamo koɓe ɓe lurrunoɓe to fiyongol tabitu ha joni hiɓe jokkigol leyga kadi ɓe lurra e ɗum kaɓe fottay ɗo ɗo kadi daren ko honnum ɓe maaki fi allaham yutbahu al aqiqa aw la tutbah si hirsama defete si ñaame ka defatake si defama koye defe yimɓe ɓen nodde ñammineɗon ka o way si tawi koye defe kono naaɓe adde ɗon koye ɓe naɓe ɓe tawnoye ka maɓɓe ka o way koye tewu keccu ngun tawnoy ɓe ka o way kono faalaɗa wo warrata ɗiɗo konnguɗi fof no jokki ɗo si ɗiɗo fof no jokkingol ɗo konngol goɗɗo faami ɗon goɗɗum e konnguɗi ɓeɗo o ɗetti a ala dalil ko haɗiramo ɗum a hani wadde mo inkar la inkara fi masail al ijtihadiya allati tasuqu fiha al khilaf ɓe wi ikhtalafa al ulama'u fi l aqiqa al khilafu huwa hal tutbahu am la hal fi hadha ijma hal fi hadha ittifaq ikhtalafa al ulama'u fi al aqiqa tutbahu aw la tutbah bima kilahum fiha qawla ni lahum fiha qawla ni kongoli didino do sen soggi di fo andara don honto tawtata si a tawti jogoɗa ɗon en wino ashaddu malaka fi l masail alkhilafiya allati tasuqu fiha alkhilaf an ta'khuda ma tarahu sawaban wa an tatabanna ma tarahu sawaban wa an tuftiya ma tarahu sawaban biduni an tunkira alal mukhalifi la tunkira alal mukhalif illa binassin sahihin sarihin si ɗum ɗon ala haray ko yajaɓu ko yiiɗa ko yaha acca heddi ɓen alqawlu l awal e ɗum annahu yustahabu tabhu al aqiqa wa huwa qawlu jumhuru ahli l ilm
روي عن عائشة رضي الله عنها وروي عن عطاء ابن أبي رباح وابن جريج وهو قول الأئمة مالك وشافعي وأحمد. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى في شرح السنة: واستحب أهل العلم شاتان عن الغلام وشات عن الجارية تطبخ جدولا. كونغول أرى نونغول بوي كم به بسوبي يبيد دفغول دمونغول woko dum woni kongol burbe dudude karamo kobe be wo dum hino filla e yumma men Aisha dum hino filla e Ata ibn Abi Rabah dum hino filla e kongudi beedo karamo kobe tato Imam Malik e Imam Shafi e Imam Ahmad hino eggidum Imam Al-Baghawi ka sharh as-sunnah be makino yida defugol dammongol hara kongol solbi tangol judulan hara kongol solbite harawana yongol takke fi honnum tafa'ulan li salamati a'dha'il walad inda aktsari ahli lin wa innay wi o be yongol solbite ngol defe be ne ko yelagol pay kun kunta wono e helayku tako damba e makko kon ta takke hele kono dun do la dalila alay la dalila ala hada ciwi do ko solbite ki e go hejata e der wurere honno bendirta koyngal a solbiti ngal kangal sini don ha ka holsere ma ha bu sangal lanni siko non tumbirta e wure hun kum marba ku tawi hejata der ton ombalo ombata honno bendirta ko mbo wi ma wata ombu ko defata ko ko wi do wata soppito ko defata ko on ko tafa'ul be fala kono si tawno dun don no hanu no ne lado makana en dum ay be hirsi en handi ko no fi damol inde bobo buri welirde fi ko tawude ne lado maaki ne lado on wadi wadama hibe wuri dewe den ko dido tati tu jokki den kano jokki dewal buri dido be maaki wade be wadi kambe hore mabbe wadama hibe wuri kono dabete buri dun do kesi jono si tawno tafa'ul adamu kasri idamiha mashrun la bayyanahu ar-rasul alayhi salatu wassalam ko wadi ta'khirul bayan an wajti an waqtil haja la yajuz annabajo arata yottingol o jonne ko yottinte o yada e dun haro yottinali dun يوم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته سيدا جنة نوولور أيوتيني تيمت جيني أيشابان جيني أي جيني أسودي غوتم يوم يا حرامي دو كنتما فما بلغت رسالته هر أيوتينا نالي مهون سأسودي غوتم هرفوي أيوتينا نلا نورتان كام idan ngol ɗo kongol woni kongol aranongol dammongol koyo defe singol defama non joni kono hikkata ɗon sina ñamugol ngol ɓay hakkille jaɓata e ngol defe ngol hibboye ka koye ngol ñaami e mara ko honno ngol ñamiroyta e yeeso no arde yo ngol defe on ɗum e yiɓeɗo ko ɗum ɓe atti suɓade amma alqawl athani be inni owe menen men jaɓa fawgol yimɓe ɓen yo dammol inde bobo defe ko waɗi fawgol ko joomi men enelaɗo fawata honto ɗum iwri sa hirsi dammo ngol defu hombo wi ɗum hay goto wiya ɗum honto tippuɗa a wigol ɗum ha mi tanƴini tun ɗum no laaɓa ko ɗum mbiɗa yankoɓe gonniri dina ko labingol ko labaka ko labakon fo joomi men addi nelaɗo yettini ɓeɗo ɓewi men jaɓa ɗum menen fi dammol inde bobo komin andi singol hirsama annahu yusna'u bil aqiqa ma sha'a wa laysa fiha sunnatun mustahabba ɓewi menen komin faami nelaɗo jokki ha dammol ngol hirsama ɓe hirsingol hirsama e gurdam maɓɓe ɓe yamiri yo hirse
be fejjanali en don suba gol don si fejjama no fejjirte ko arda gol yeso nelado a joni kon no warreten gol damol dammol waduno falira daw goto wi'atama huude kala no suborda goddo wi wanani o ardike nelado pay nelado wi ali wadirtake ka don haray taf'alu bil wa bil aqiqa ma tashau kaifa si mi dafala mi nyamu fo nyamu fo yomi okkitir fo si dafala okkitir fo yomi defu fo sa fala warbu fo si mi warbi yomi okku fo sa fala okku fo si mi warbi yomi noddimbe be mi okorabe noddube okorabe kala wido do ni on wadirtake wadda e hombo hadi dum ifal masha mashit khalas be wi menen gol kongol kongol men subi wiugol ko ma wadireni bawnde gol hirsa men anda dum wiugol bawnde gol hirsa wadirtake ni men yali dalil dum men natti hunde nden e juude kanelaado acci dum be watte juude ma ifal mashit nana si dem famude jonnon ka wi'a dum ifal mashita shigoddo go ari dum wi la kama ta sha'u ara fatal min ko mi subi ko defugol noddaybe bembe nyaama waddu min ko mi subi ko defugol neldabe be nyaamo yakama be waddu dum min ko mi subi ko hirsugol neldabe keccumu waddu dum min ko mi subi ko hirsugol hara o korali hay goto don non modja asli o ngurda modja ngurda modja o korimbe be bayri don no ari ngurda modja asli on ka ta nyaamo antum ko honno mi o korirta be no falira dawo kasi hein ene singal do damal accama sonkay onon on jibe kono de birdon fi bobo e min dal ko damal gol mon hirsu de inshallah te ongu mi tawna yawn ella la no newi karmo gobbe maaki dum onon ko onno min de mi noddi tay jama be nyama ella la karmo gobbe no maaki dum ko de haɓe ten hare kono ko awi ay mi mo bata be na mo bay sa mo bali tum men jatta jiwo ta be hekki kanelaado anduno don nelaado ma kale ande mo defana mo defali nde bobo mo bimbe be jatta be ko makko ka dun hebi ta han dun ala wiugol kadi ko ma wada ala dalil wiugol men jeejama do dun ala dalil ko non wiuda ko subida o men tawte do walau kana al amru hakadha la kana sahlan tawile tobbere nende ala daraja buri o li anna al amra aqwa ma indahu annahu mubah wa jaiz ko hino dagi hino neuna ala susu do wiude ko sunna defugol dammo gol non da yimbe be nyaama gol don on o susta janna sunna tasbutu bil athar aina al athar dum ala ko wawi wiude ko nelaado ma kali yo wade hunde joni sa defi da wawi noddude be be nyaama honto dalil dum no dagi a no dagi hi no dagi no wai ko dagi no wai ko yargol lipto ma yara kankali bahara wadali bira ma wada chondi bira ma wada nescafe ma dum wada goloria ma dum wada bor kabiredi ma oda wada mayonnaise oda wada omelette oda wi ko ginya on burani dum ko dum wiete mu ba kombo felete do na nyire ma fe banne wi amin miida odo ma fe dabbane lan kosan ko mubah wiigol hande on tigiri miida soƴƴude ko mubah mi welama mi do fala nyaamude ko mubah ko mboni forsude goddo fiidi hande meedi tawde nyaawore o jabal soƴƴude ne nyaawore noodi nendela o jabali wadde fuy kabireedi ko ma o wuja on to tawde nde yewtere hande yaali dum ɗum ɗo fo ala sarahatan bimana hiɗen wiwde ko mubah kono ma huwal mubah hal anzalnahu manzilata al mubah walau kana manzilata al mubahi lastaraha al muslimun si tawno ari ka dagagol julɓe ɓen fowtotono ko waɗi ɗon mo ɓe harayno accida e hoore mum suɓagol ko yi'i kon ko waɗata kon ko waɗi hiɗa wawi suɓade waɗugol moɓa hiɗa wawi suɓade angal waɗugol moɓa li annal amra mubah kono ese ɗum ko ɗo fewdi
naadum non jandi buri dom idan be wi gol do kongol wonde ma fiyake on no watta e juude ma huwa qawlul imam muhammad ibn sirin be do kana muashirul imam malik ko towbe ko filli dun ko imam ahmad e mabbe imam ibn qudama ko dun kadi woni ko eggi e mabbe bal imam allama ibn abidin be maki ka hashiya mabbe ka hashiyatu ibn abidin be maki wal aqiqa shatun tudbahu anil dhakar wal untha sawa'un farraqa lahmaha nayyan aw tabakhahu bimajmu'a bimahmudatin aw bidunha Sheikh Ibn Baz bimaki wa rajjaha al-allama Ibn Baz fi durar al-baziyya fa qala wa lam yudhkar anin nabiy alayhi salatu wassalam madha yuf'alu bil lahm fa huwa bil ikhtiyari yaf'alu bihi kayfa yasha do fotinale kisi allama Ibn Abidin bimaki wo damol inde bobo hirsete didi fi pay kungorun sino wodi gotum fi jiwo no fota terso hirsi o sendu teewungun hara ko keccu o okkoro yimbe ben ma dum o defu teewungun si o okkori yimbe ben o wadi e mun ko lammin tangu ma o wadali no wadiri wo fi yaken ko hore makko hotata no wadiri wo mo newnana dum ko wadi ko dabbira ko timmi o hirsi Sheikh Abdul Aziz bin Baz be maki tabitali enelado on jantede ko honno ngun teewu warrete awa hirsu do on no watta e juude makko no wadata no wadiri wo sharia no tawtimo sido joga ma sonka na sonkata no wadiri wo al amru bi yadihi al qawlu ma qalahu wal fi'lu ma fa'alahu kama qala Ka'b ibn Zuhayr wal qilu qiluhu ka kongongol ko kongol ma do a jonni tama si tawno watta ka e juude maada jomi men fe'e wa ma kana rabbuka nasiya jomi men yeggitata o jokki ma ha do o deggi yeso ton ko angandi ardo don fiji widdi widdi fe'e yeso sifane wo arayno ha to jinni ko nungo sifirta do ko nungo sifanta min gonde ko mi suubi si meete ke mi hebi dammongol ko mi hirsu mi sendana julbe be mi daw mi jokka golle am ko dun don sharia on wi immi benna mukku si tawno mukku no don dun koy joomi men iwrayno ma ne la ka kono bayri dun iwrale mabbe holli kono dagi ko mubah ene do kadi no fotta ka no lurra na si goddo wi defay o nodda yimbe be nyaama ko kanko atti wolude dum e wuro be hande si wowli dum na ko majjube atti wolude dum ka ko karamo kobe ka mo wi kadi min defu gongol nodda yimbe mum yonala nano mi yidiri si meti ka ha mi hebi gol mi hirsi ko mi fala ko hirsugol senda teewungu okkora yimbe be maadu yobe habbolan ka mabbe mi defay mi tawno yeybe ton moobugol yimbe be fi mum dongo min mi yirali non mi yidirano haray ko kanko atti wolude dun so woli do na atti be wolude dum ben ko majjube ma ko majjere be woliri dum horeje mabbe wurube ben ko Sheikh Abdul Aziz bin Baz be maki fa huwa bil khiyar yaf'alu bihi kayfa yasha'u ene do jiki ijma wala do ka na ittifaqu ala do ka idan inkar kadi hana wonde do latud innama tatabanna wa ta'khudhu wa tahtar summa la tunkiru ala mukhalifika khalas en fami de do tobe didi ka en fami hukmuhu حكم الولي بمعنى الأقيق حكمها انفامي كده حكم لحمها كده